bande do ina meden fi hokkitugo ngol taran bagage mabbe di ndaren kono ara ko do de ne da membe ya hin taran ana ni basajo ndaren kono wura di wonita fi son fi traitement mala do so tonci mabbe di woni do ara bay kambe dum be wata jorade ko moto men ndara simo yaade e nenirabe men go do be wona hakkunde kambe be wona nabe baawo odo ko goto ngago digala ko do ko fo mabbe on ni ko do wonde sakkide parce que allez vraiment c'était autre chose bano ida yadde mabbe songo taran on va aller avec ngaccata dum do ga parce que wata yaltande hore mabbe ara ko masi nippi hara sigi jonko ko fo do joro to be takkito ken fo hala basi yade e mudu vraiment no yurmi no satti fota ina sera stari tabe do tunno e suudu e fiji be ko kala ko be wadana ka be wawanta hore mabbe ara le be sella c'est compliqué donc haray ala yawata ni dinde be wata ni ndebe neni rabe meden haray tani be bon yade e mudu jusqu'à 40 c'est vraiment notre mission mo biti tonti di piho mabbe buy ko be hatonjine mudu wondugol e mum yaada e mabbe joni tout de suite jusqu'à 40 kamuto do wobbe go hikkano en baaw jogitobe ha hewte ala nendira membe ensemble de yaade mabbe sengo 40 fi ko fewti nyawndi ko mabbe ko nanta sifa mudu donc do no famirdan do ni haray enen en nenirabe meden ben nenan sira juma haray de yaade sengo 40 ka nenan jiba sadio daren ko honno enen partenaire membe wallindirten fino be hebira lekki haray c'est un peu ça den dowtindirden e mabbe do Allah lan on okkorbe lekki be dikka kambe kadi ala no famirdan non en hewti ka meden taran enen nenan jiba sadio Naji Sadio nala to hetu e jango yatuma hetu na jam tu awa bobo nan dangina jam tu hare hewti do e musidbe meden go be sella yurbe leyali sannu o jodi be ka dum be huti hare tigi gon ko min addibe haka men taran do ka suudu meden do alhamdulillah rabbil alamin do do hindu woda hare ndo wona e barki jamaji din fu hare hino do ngirondira e mabbe yala wala de yala la aw fami hare ko nenira men bendi do ni ero ko nena jiba sadio fu no andi be joni ero ko nena sira jumal yala hare no gasa do ngandi ndiri ko no gasa eske o mandare on andi tibe on andi tibe hado ngandi be jaka konto andu dombe kono fijidi ne Ada kono tenkai no boti fo kono do ngandi ndiri jaka na oro ka do ngandi tibe do ngandi be la andi jaka kala ngandi do nenirabe do tummindiri do andi ndirnobe Retani ke Allah na retani ke Allah isi Allah mamena jaka do ne wiki Allah gando Allah mamena kasi Allah wala joni hare no fami don ni do men siwde ni haray alhamdulillah rabbil alamin be do ko andi do be gila ko nebi bi kala hare be wayri ndiri mo kala joni hinni ke cellal mum hinni ke nayewu mum be do sella be fobe nawyidi donc raison pour laquelle hi attiden hiwde be do fu wondirden e mabbe hande alhamdulillah rabbil alamin ka kam mede wonden ka mabbe do suudu ndu darnan dembe ndum haray sakkitoru ngani tinga hiiduden e be nenirabe meden do nenan sira juma dum ko sengo sannulle yaali hiidude be don tawden be do kadi modi no hatonjine ballal haray baye hiide mabbe tawden o tan accube kambe tun kabe woni don kabe woni don no weddi e koy suudu hudo tawata vraiment wonunde den kella nyama ka nafaka kella kellangal tabita tawden yen addube ka meden ka nenan jiba sadio do baydo kadi no wodi ko woni tawata don do deja no buri kambe wonton tawde yo be ardo ha ndaren ko honno muradi jettitirte ndare ko honno partenaire be wallirta en be do kadi nyawnde be hetta cellal mabbe gal haray ko dum wadi tay men addibe ha do me yewtidi e modon newondirden alhamdulillah rabbil alamin on salaki jaka ko be andudon gila ko nebi joni ko dum wonde wadde nani ara men halfini ombe woni kalif modo wono do ha nyande de men humpondire partenaire be wo men aranaybe men dara ko honno
e nyawdirte si Allah lan don jabi nani kalifu Allah haray walli to be be wera ka suudu be fowto alayo maje wadi ko moddi alayo moƴƴe alayo bandi boba ma hawaji onko don kella e bade dina jabaga be heba jawdi kambe kadi be nafa yobe be nafa on kambe kadi be nafa on kambe ba hinange funne ba ndula ba makke ba tedu la ba do jabe do na jabe yo ta do no jawo ala wado yeso be wala bi bombe yeso be wado yeso ala bi bombe yeso ala wado hawaji on kam kella e bade hebi do bade hala ba jadi wonde nafa e bagi kam kadi be nafa ba sina لكن نونا بقول ورتا كوسير فنودو تعالى جاب بعد جاب صلى على سيدنا محمد صلى على سيدنا محمد barka budan سيدنا محمد joni nata ka suudu were wade nan joni walli direbe nata biro e wawa dara yo mai joni wona ka butu da to do accu waya butu mon to wa do foddo do kene nani